yesu ina jigino baude edo tagoje hefof te dum wadano ma yahad en wiya ndewe am komi alla komi alla o wonno ko e wadde gede de alla tan e hore mum wayi wadde te o acci goto kala tongano hore mum ko yi ko e ko nani ko a non so a ƴeewi ɗiɗo cimti ɗiɗi cikkuɗa ko holi gonɗo yesu jango e mum o yehi saari wiyetede nayin kanko e almuɓe makko e diɗɗal mangal nde o faandi damal saare hawri e suka gorko goto ina uboye ko bajjodiwo cankoraɗo goto yimɓe saare nde hewɓe ni ndewi e yumiraɗo o jomiraɗo yi yumiraɗo yurmi ɗum wi ɗum woto wayi yeesu ɓaɗi memi goskiki joguino kiɓi e dari o wi suka gorko o mboɗo wima ummo tan mayiɗo ummi jooɗi wone haalde kulol jagguiɓe ɓe goni e yettude allah eɓe mbiya annabi mawɗo feeñi e nder men fadi ñalawma goto yeesu yehi ƴeewoyde marta e mariama jiiɗo yumma e baaba wonnoɓe janaysa balɗe nayyi caggal tawi lasar mawniɓe maayi marta wi yeesu jomiraɗo so tawi ko ɗo gonnoɗa mawniraɗo amen o maayatano yeesu wimo ko min woni gurtugol e gurdam kala gonɗinɗo mi wurat hayso maayi te kala gurɗo gonɗini maayata belaɗo gonɗin ɗum o jaabimo eyyi jomiraɗo miɗo gonɗini ko an woni almasihu o ɓiɗɗo allah o ponnoɗo arde e aduna o yeesu yeehi to yanade to ko luuro guddiraka hayre mawde yeesu wi guitte hayre nde marta miñiraɗo mayɗo wi jomiraɗo o foti lubde saabu o dañi e yanade he balɗe nayyi yeesu wimo mate mi wiyanomo sa a gonɗini a yiyat mango allah ɓe guitti hayre nde o wulli dande dow o wi lazar yaltu gay mayɗo o yalti koyɗe ɗe e juuɗe ɗe ina piila perkan wondude e yeeso ngo yeesu wiɓe piiltemo te gacci tonmo o yaaha jomiraɗo yeesu ko kanko tan goto e aduna he woni bawɗo wiide ko min woni gurtugol e gurdam baɗe makko ɗe tabitini ko haalanno ko ko gonga